bandirabe eden pour yettude Allah tanti en won di julde tanti en galdo gedal mangal gal ganduda hono mum ala e aduna he wonata kadi aduna he tanti de do deftere tettude jittade e berde men eden woni julde bes wuji men gaddan en dum en galdo digral enen fof eden nerti do eden nettiri sababu ne deftere ne nelalo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanganduda Allah wi haqqi mum wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha nelalo halata belade fitanu mum kala ko nelalo haali ko Allah haali nelalo nan Allah halat nelalo sallallahu alaihi wasallam nantina nelalo haale dem gal mum o wi puri mojjude e mon won biyobe won seran e wi won puri mojjude e mon nelawi khairukum puri mojjude e mon on sahabaabe Ali Umar Usman puri mojjude won on be e wodbe be e umum fof ko jangulu qur'anil azim ha o wawi urto o mo jangina dum nege so nelalu wi huune ne buri buri ne deftere Allah wi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wadde so Allah yetti de wadi be neddo neddo ko ne deftere tan so Allah wi ni mo reena deftere de nelalu wi so neddo yidi yide utaqallah rindina be e jeyngol defal tobe yimbe jango yawmal qiyamati nata al janna god o adato ko tefana tefnana de yumma ko bamma ko e deñol makko fodde chapal ciedi di ujudere ne ko ganduda be ko jeyngol tan puri faade wana nelalu sallallahu alaihi wasallam wala annabi wana nabi wana wali ala ko kanko den qur'an o tefnalo ben nata al janna bi ghairi hisabin wala iqab wadde en bawa tan ci gedal qur'an gal do gedal petana de gal do gedal itandi dum do gedal ko gedal yo Allah rukke wadde dum weltare men ina mawde nyalawma aha fo di nyalawma mu hande non ko nyalawma sukabe neddo so dani jibinde ko jibini ko dani ko dani ko en dam dam yimbe be julbe be wottube be e badibe be be dogana ha hadhihi al-minbar al-qur'ani al-karim mo ganduda ko tingira al-qur'an tetugal jettine na Allah heddi nafore ene wodi ande ko atan kalaten e nafore mu e ko nafate hen e bedo al-mubbe be ganduda be jeh denelalu Allah wi sayi Allah wi ko reji mum o jom ahlul qur'ani en so tawi yawmal qiyamah abi Allah wi ahli jomira imbe be i jomira ala jogi ko reji adi binani adi binan o wi aha be mi am holden o wi ko be alladhina yaqra'una alqur'ana fi dunya jomira lu yama ta'rifuna man ahsana ilaykum fi dari dunya odon gandi ketu den no mun olon ngan Allah ne halda almubbe qur'an jango yawma qiyama olon ngan ni mojjan nobe on olon ngan ni nafan nobe on olon ngan ni sakko nobe on so chomchol mum so ndiyam mum so hondudi dum so rokku dum sudu olon ngan di don ahlul qur'an en en biya na'am ya rabbana joni amin amin ngandi Allah e hore mum wiabe juti jeheto to hasbore to kala mo ngandulon e mo ngandulon kambe fof yobe ngarbe naata aljana sababu ndemo don ko gedal de ngi tel ko Allah no fiye wadde hade deftere nde fuddade deftere nde arti ko hande mojjina bi islahil muhimmati bi islahil maasi wal maadi dari ko mojjinde ngurnam e duttal kala jango yawmal qiyamah mudu gotu ngu neddo yaltini wadiri sabi Allah sabi deftere nde yama ma nafdum do julde de mojjani naftoyta dum jangu yawmal qiyamah
wadde endani fuddode kala nala salallahi sa hawre musiddo ma ciullo musiddo ma son kawri bedil wi assalamu alaykum o kudi wadde mojere deftere ne non maren jam ana jogi gedal ene fudi wade won jiyalo Allah won jiyalo Allah fudi do mojere nden mojet non adame nafa noyde golle mawde de dem ko golle mawde jeya goto fu yettino membiro ko jogi siba hen anneyamu koy deftere Allah nde wadata to rewbe to yoro be dindin worbe be yo tan jomfi kibe lafaaji jetto hen wonnel dudo do ujunnaaji sap o wi o wadi dum e deftere he yo fawe e dow jungo cerno almube be on ko goto e yimmum sukaabe be onani Allah na andi yimel men dum non wo ko bando na deftere he hade men fuddade hade almube yataade bismillah darciaru yettim patrabi jeewi yo yahobe almube he gon fo yo won ko wone deftere he en jalona tindi ala tayende ari ko hadi ittan en majjere ndi ittan en basal ne rokke en mojjere aduna e laakar dum non baden dum hadi almube yataade mbaawen fuddaade ene wayno joni so Allah jeewi ba golle be fuddo tani dawa lawol goto e fo yo tinno wada hen en jida nandene dum naalante dano yimbe ni jentini jawdi ene bari en nandinta dum hen wana goto ala bismillah almudo modo wari odo koy almudo he jeya cheno muhammadul basir assalamu alaikum wa rahmatullah bismillah Medul dire tottundire Almudo mawdo non ummo mo jolo sala ciaru almudo mawdo o do adino jogata pof ene yelo ene jogi allu wal ene windira seeda ala do daraka dami o yidi ala do saraji ko almudo hande ko almudagal o jib o bismo da do ko almudagal kal addimo ko almu alwal o acci hol ko alwal o tawido bismillah makko e jingiral mo dengal Jam ari tawi jam eden jodi no jondo qur'ana ahlul qur'ani en dido
oyako Muhammad Al-Basir Sal, oyako Cherno Bakara Jai, aygoto ohumpani en, aygoto humpaka, pambidido, biangganduda ko eren e Qur'an Jaya, tekadi ko dengol moccugol, be kaadani don, be bacci hen kadi gandal. Kala kene ande be gandini dum kadi koy yimbe urngo o jeya om jeya dum den wel tarihi kadi de hawya tin ko mongo ne dem ganga masala foko ko yibbe de den tanga cerno had al be yatabe hadal basir wana ko goto al mudde tawdi ya ko ahlul qur'an en beddo aduna e ko woni adu fu tagal men jangana en qur'an sel en bersulen a'udzu billahi minash shaytanir rajim bismillahir كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني مالية هلك عني سلطانية خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكلون إلا الخاطئون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب
رب العالمين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم. Kodo Kodo Furhoj Kogoto Ibis Mugalleo Taniko Itiyama Sayyidi Julli Punoda Yumako Wiyete Ko Madina Taniko Wiyete Bamako Sayyidi Bamako Wiyete Ko Tiyama Sayyidi Indira Ko Tiyama Sayyidi Julli Allah Jarama Ajarama Min Birtima Yaqira Aho Ya Allah Wattum Imi Zanuji Hasanatu Jimen heddi ku tino den jom chawli en be yobe gandu chawli di cerno montuga o hokken ko goddi de hadi ben natan de golle de joni insha Allah one ko afo e afo galle o ba mako woni afo galle abi Umar Amir woni montuga Ahmad Muntaka assalamu alaikum bandiral cangal yettu de Allah e julde Adam sallallahu alaihi wasallam holo nyalawmo ko nyalawmo nyalawmo e jammo fo yimbe ko ko daranade lero bal ko adir karim tamfere meden e dande meden fof yo won qur'anul karim ciano Allah jarama jarama min beltima adarima darnde de ngannuda fayfere rasul sallallahu alaihi wasallam dawda o wi ko khayru man ka allamal qur'an wa allam fahen gonda no fodi ndenuda qur'an alhamdulillah rabbil alamin min yati allah o do suka o ganda ko min andi ben andi mo koy andube mo jeyami dum wadi mo aftaade mo ro o ara o janga non qur'an ko sintu naaju aywa ko bi bokara seydi ko bi seydi jall tiajay ko tiajay o jangu nono reenu qur'an hay so reenani qur'an o jangi ties nono wadi gurna makko non gandom o jaako sugabe baarobe dobe kampo jidi darne jidi golle dum non haare qur'an garden barti norade alay sabo o janga he yimbe be ma andu dem ba faam de ba andu de ay so be anda cellu gol ko kono leli kam e qur'an ya problem alhamdulillah alhamdulillah ko ko weltade tan e weltade en wayno almugbe aben gara e lawul ede nyaaga non no bandiraabe tettude gila hakki no biirol den ni ustan hala ustan ustan hala nan en baraji atusabe de tadi onon bandiraabe almugbe arobe son ngari ndokke min tan refto tawbe be ngala ni biccho yodo ko ko e yeso cerno o cerno o rokke inde be ganduda ko de woni refto tawbe inen fof kedo do sabu Allah yuto ila qur'an qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun qur'an so tawi ene jange yo yimbe kedo la dalluna yuhibbuna ya bila azami bi ayami ma mi amata la maraja bi mukhara ya la dalluna ya hormuna ya bila azami imami ayami ma mi kulama mi ya mabiya billahi hafizuna Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Amin. Amin.
الله بروز الاتمامي يا ذمامي فكن أمامي والله يا ياقول دماغهم تراغهم بروز الاتمامي يا ذمامي فكن أمامي المنادي لبت نادي في الكرام مامي أيادي مامي وكن أمامي يا مغيا بلا إني أراتي من المنادي لبت نادي في الكرام مامي أيادي مامي وكن أمامي يا مغيا بهم أسرهم بهم أجول بهم أسرهم أسر سنامي تكون أمامي يا مغيا أزكى سلامي على الختام جارام جارام وقت أوكوه غسي كن جارام جارام كرمان كرمان مارنا تقلتو جافرا أنفوه دخليفة كن أبي تقلتو أبي تقل bandira be kedo diren onon dari be son dañu jodaade ene moddi onon dari be dobe de wonno hedduno ma waw nadde ga ene debi wulde seeda ballon en kadi esukaabe be tinno diren ballo diren lasiya ma onon jeyabe e wuro go balle en programme o yubirta onon yimbe wuro go balle en no programme o yubirta balle en esukaabe be dari be kadi be ballamata aération ma waw nadde ga ene ne koto haale ballo diren tan dejjen nyalawmo o koko gasi ko alluje tati jogi den baro moddi moddi bandiraabe moddi alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala سيدنا ومولانا محمد عبد الله صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين بنراب جولب ونتلمنا ما ونتلمنا راما قد سلمنا الإسلام سلمنا أمة الدنيا إدنا قال تلمنا لي ونكسل الله يرمينا الله إبارك الله يوان إمينا en juri ma teddube meden mobe men serebe men jinnabe meden be tawde do e wuro go e nyaagani mo goto kala e mabbe gedal mudum fodde mudum e Allah tabaaraka wa ta'ala yo Allah nyibna dum o tabitina dum sabbe barke alquranil azim goto kala e meden do way umorade en der senegal wala ko tari e senegal lasiyama family sahobe wala bal accu biyen gede fof e gedeji di no cerno wiru no hanki ha sasel ha patabarakallahu muritani wala sinchu tanbe ha beedu tebi e dendangal do en dam wawi umorade e der leydi di ada bisme ada wi ahlan wa sahlan marhaban bikum a ala ko hetti bandirade so wana huccande alluje de no cheru umari wirini allah tabaarak wa ta'ala won ko yamiri en te kadi ko yamirore ko hunde fonde gollede so alquranul karim ene jange kedo den kettino den ndeejen ngonden e needi keben welu ya Allah keben welu yonelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam mbatten hakkille kadi eden gondi e jiyaabe Allah teddube mojjube e ganduda ala ko ummine dumen soda hedaade alquranul karim wadde hoto bonnanen be ko ummine be ko nyaago den Allah tabaaraka wa ta'ala ko fudda ko ene fuddirani e onu sifa yo Allah rokku en timminirde ni sabu barke alquranil azim kala banno de hen mudum warnyede mudum e tampere mudum yo Allah lomtinan dum kala galle mo Allah nyawnanno jonde waande ni yo Allah dimmit kala kadi galle mo hebaano jonde waande ni yo Allah newnan dum sabu barke alquranil azim tinno den batten hakille janginen usbuuji di alquranil karim ko dum woni faabo men aduna woni faabo men barzakh cher mohammed bokar yal ibnu maulana شيخ الحاج احمد يال او اري او مني جودي او كانكو الله الدنو سكابه كو اي جوده ماكو وادانو او كانكو سيبيري اي ماببه حبي اي ماببه
wallondiri e mabbe gundondiri e mabbe jamma e nyaloma ha Allah yedibe ko be dañi ko teddugal gal ko teddugal ma cheikh Muhammadu Bakar yal so tawi non a innama de nangal besbu cheikh Ahmadu yal e gorol e dewol innama de wonno ko ko dengin da men ko ko dum won ko min kutorto mbiida men kala ko ala hore moddani kono ko buri bonde e aduna ko ko wadi koye didi wadde so min ginnima min ginnani cheikh Cheikh yal ko wadde imtisalul amri ko bino da ko so min ginnima min ginnani cheikh Cheikh yal wayta no galle cheikh Ahmadu yal wadi ko koye didi ala alhamdulillahi rabbil alamin gida en gurdam jinnaado o cheikh men cheikh Ahmadu yal rahmatullahi alayhi e be njabi e be njaban ma e be keddi tagal ma baba woni do wondi e meden o moyi o mo welti so yehi kadi ko non be keddiri on sifa e o e godon yeso den nyaago Allah tabaaraku wa ta'ala ya Allah nawri yeso ko min doni ma ko non e ko min cedeni ma ko e no min biiri ko non badduda e sukaabe be a haali hanki ko an e cerno Cheikh Umar e cerno Ahmad Tidiane yal e den dangal almube wallidibe e tudal gal ko kambi dendi e ma kaddi e sukaabe almube be ha o do wune danya a haali kadi jinnaabe be tampinani ma e sukaabe be be namditaaki be jurnitaaki be biyani alluje de leeli be biyani kambe de ben ton e ben dawne walla e be liggine e be daccitma e sagoma e be daccitma e yiddema e be daccitma e muraduma da ha Allah nauna ma oro nyalawba te insha Allah taala eden jogi dama moya ma Allah artin en do wona go wona didu wona tati sabu barke alquran alazim bandiraade julbe ni ala ko dum welde ni ala ko dum yodde kadi hande do e dow leydi di kullan non ne do hettere leydi en e farno e den dangal kette leydi gonde e dow leydi jooda ka jonde wane ni eden baawi wi hande e dow leydi di kala mo jooda fi jonde ne joodi den de jonde men de buri mo joode kala mo jooda fi den o jonde o joodaati e waade ni en joodi be de do jonde Allah yedi en jonde burnde teddude e dow leydi de wonno joodan den ko Allah jodan den ko nelado Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Allah umu wondi e men gida hanki no garduden ngarden ko waqtu asrul jumaati en yoni cerno Umar li wi ko yimbe wuro go ponno jabbaade cerno o e delegation makko kono hakke Allah weltanaade cerno Muhammad Bokari al e delegation makko ko sheikhana Ahmad Tijani Sharif al Fatimi radiyallahu ta'ala anhu jabbimo holko jabbolimo ko asrul jumaa eden gandi o saha o wala saha dum kono ne jammo o yehi ha hiri wa huwa alladhi yunzilu al-ghayth min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmah wa yanshuru rahmatahu wa huwa al-waliy al-hamid alla yadi en tobo wodi wibe ala program o borat bin en central e juude Allah nare ken fuddima wadde baade be bi kenyoden hade baral gal bonde bi ngal bonata so Allahu lam do jabi fof non gaya ko e male Allah tabaaraku wa ta'ala umu welti en umu weltani en umu welti e kadi ko gonden e dow mum ko ni ala ko urdu mojjude heddi ko kongol ciernaajo o halna en holno nizam o lelirto e holbe o yedi yo tan almube be holbe o teddini yo deftini almube be so tawi reftama gasi insha Allah ta'ala en badino ko en battal de wonno wadde watta bonani so na fiyede en badino Allah alquran gal fuddode kono en battal insha Allah ta'ala en battal so Allah lam do jabi so tawi reftama gasi jogide hen kongudi ma cerno halde teddinira kono edo won wirude ni ala kana do halde ala kadi mo yidana ka do halde ala kadi mo handani do e halde de wonno wonbe do ni pop kambe pop goto fof sa stewi e der terne mudum won ko somi ton ko yidi halde sedade hakkun mako e almude be sedade koddigu ngu wala sedade e jinnabe be kono non teme der so for so tawi kawri e ato goto so be jidi yawde yettu yaade do peyto be kolondira e toto goto do nabbe falaa o de bandirabe wama ala rasul illa al balagh terre mi nyaagi yafuyo e bamtude sawto da men e yeso maada min bismona ma hokke maada teddube yibbe maabe bibbe neene maada te Muhammadul Bashir e te Bakar Ndiay e tabarakallahu ahsanal khaliqina ko heddi ko non ko e damgal mata burata adde min tuubi min jafni ma dal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh cerno wi sayyidi ndongo Allah jarama en jarama halamen e watano sewi so Allah jabi
o wi caggal yettude Allah e julde e nelaado Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi neddo sa wona haali yanke a wona bawdo halde sa jokama tan sa renaki meda hen seeda hade men baade huccande deftogol gol kala ko haalete no e ko ponno den haalde hanki en kali ne jetti den de ene juul den de kadi haalaka ka haalti haalaka fof o haali no hanki o wi en cerno Umar li o woni demgal makko o salmini galle o fof o juuri ma sinchu fof no woruno e gede odo gede sanche o e gede village o e gede wuro dendangal musibbe arbe hawride hen yo Allah yob en baraji gundi hen teddugal gongal e qur'anangal yo Allah fecu en hen yo sababu jonde de won sababu ya fede en dendangal pergite men o wi nedo jonde ko sifa e mayre ko ko dum tan woni ko wodi hande Allah tabaaraka wa ta'ala o mo jillito e do maccube makko be o wi e malaikaaji makko di onan hobbe e do asamaan o yewe maccu gambe do bendendi bendendiri sababu ne goto e maccu gambe o be ndors o mo jangtonobe kawi sajam di o mo jangtonobe deftoram de o mo jangtonobe gollam de o mo siftina be kadi nemajam o wi e malaikaaji di cedo de kono kanko Allah tabaaraka wa ta'ala o yarli mabbe kambe tawtoronobe jonde de pop hay birtino do ene yaha ma yafre sababu ne jonde de yo Allah yafo en amin cerno wi be ji arbe be ngandi kay sinchu hande sinno ko aljuma wonno hande kay hiddibe ton be njuloyta ko beeli cewi sabu hiddibe ton be timmani adadul jumaa hay goto heddaki o wi o gede hay goto heddaki dodel fof arina do beeli cewi fof arina do hawride e deftere Allah de o wi joni non eden barkinoro ko mawbe men kalanno en woni do ko cerno Muhammadu Bokara woni do ko cerno Idrisa o wi sen ganda o wi en cerno Demba Kumbel o wi cerno men cerno Ahmadu Yal rahmatullahi alayhi wi mo cerno men cerno Muhammadu Bokara kan rahmatullahi alayhi wi mo an e cerno Demba Kumbel jinmi ko gonon sihilabe on saha cerno Yahya Ba ene jodi o wi dum won ko woni don o wi cerno Demba Kumbel cerno Sa'idun Nur o wi so aduna o fof wadi sapeji o wiyama yo yilo almami o suboto ko cerno Demba Kumbel hey o wadde paamen jonde de hawrido ko beedo jiyabe Allah cerno men cerno Ahmadu Yal cerno Sa'idu Julde cerno Demba Kumbel cerno men cerno Muhammadu Bokara kan cerno Basiru Sall o wi cerno Muhammadu Basiru Sall ko baamum o wi be jiyabe Allah ko kambe ngurduno ko yidi halde
kanko cero Muhammadu Bokarayal ko jiko ko rindi emen ko woni gal do teddugal neddo non atotetaake fof bama so tawi ene feewi hen alluwal gotal cerno Samba Oya cerno Samba Cham o saata hen alluwal gotal alluwal gongal ngal cer Muhammadul Bashir o wi min bayri yide mo sanne min bayri yide o mo saata alluwal o saata na en hen gotal Oui, bismillah. Oui, allou al batin to gal gal. Koy e djoude cerno Cheikh Oumar woni. Allou al hakunde wal gal. Oui, cerno Bokara Ndiaye. Oui, kanko de koni o yidi. Oyi jofnut o wodo cerno bas kanko reftinta ma insha Allah taala oyi gumido tamba o yo argay adama bas yo sate yaw oyi cerno min cerno Muhammadul Bashir o sagiti en oyi baydi fof jonde de ko jonde cerno dembo kumel kanko be batti e juude cerno Samba Cham ko wonno e juude mabbe ko be batti e juude cerno Samba Cham cerno Samba Cham ko ton bari o wi Usman Jiggu mo cerno Khalidu ko ton bari o wi kambe ko be teddina rono ko fof be batti e juude cerno Samba Cham o wi yettode wodani Allah sen ngayni alluje de ngasi saate de jokken golle o saata dum kambe fof be garado be defto yeso makko kanko cerno Muhammadul Bashir o wi yimbe be jiyata mo kambe be jiyata cerno Muhammadul Bashir ko to jangdeto do be ni hidi e makko do jangdeto do hecci be do jangdeto o dadi be do jangdeto o adi be wadde hononi Owi ko dum be jebatno e makko gila e be janga so neddo ne hala yo hal ko al ko andi o hala kadi goga wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun ne be jangata kala qibab babado sa jewi so tawi wana tan ko windi fa almuda makko windi o wi khitab dum do wadde irtijal e bangi damgal arabiyya jangude qur'ana celludo kanko de ko dum tan woni ko be jebata e makko ba kono makko non fuf so yimo e jonde jonde deftere Allah ittat fof wata e juude makko wana ko Allah wadi juude ko dum ko gere de Allah feccata arjaaji mum moni fof woda no wadani dum kono non ko be jiyanno e makko hanki e heti hanki
wallahi ko den yitere tan be jiyata e makko kala jangino wodo odo saha hay goto hen dadani mo hay goto hen kedi adaki mo wadde ko wadate joni ko kanko non ko dum woni ko teddinirte wadde so tawi Allah wadi min jimo e jonde min ji cerno bokara njay so be nun di e jettat gede de fof e batte e juude makko o cerno bokara kan kambe dido dendo no darsu kono non ko kanko woni njaatige makko e almudagu to bange kay heydi cerno tijani en on ko seedi hen o suka wonno den da sa yi cerno matan ayan ayi cerno ma a andar kundu wonodo ako Allah ko jabani ma taw torada mo nyemtin tonada mo jeban noda gandal mum needi mum neddagu mum taw torama a anda tigi Allah kam o jabi ma e doni ma dental gal fof so refta magasi yimbe be won ko be kenyanto hoto be kenyato yembar sese be pada be kedo be ketto be keddo e yemirore ko dum woni ko buri hen mojjude sone duwe mojji ko enen fofto eden deji so qur'ana one jange enen fof ketto den o wi rewbe be cerno wi salmini on o wi dum do ko teddungal warbe kono non ko onon rewbe be gardi hen yo Allah yob on mojjere o wi neniraabe be o haali no hanki o wi hay goto e mabbe o innata inde mum tambe fof kadi o mo andi be sa haali goto e ta goddo yo Allah yobtu on mojjere gorgilaabe be taniraabe be isiraabe rewbe be e isiraabe be yo Allah wad e mon barke yo Allah yob sincunaabe mojjere killi mon e cerno Ahmadu Yal yidde modon e makko o wi be goppidi on e Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraabe ha joni eden e cargol allude Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Charbi ni goto fof indimu me yettode mum. Njuri ma dental joni ngal do ngal haa no feewi. Charbi ni dendaangal wuro ngo hore mum e laati mum. Min charbi ni sababu dindin don do do. Wala cerno men cerno Muhammad Abdullah li. Dum do fof ko kanko woni sababu. Enen mbeyo Allahu yombo moñare kanko kadi woni almami wurongo ndedo jonde hay sinno koy dow goto e men fawino to tawi o mo jodi ko kanko teddinirte jonde ne ala ko haalino ko kanko woni fofo ala kulli hal cerno wi yo mi daro ma taw dum buri fewnditaade belama yimbe be fof baaw faamondirde cerno cerno Muhammad Abdullah li min calminima min joori maama wurongo fof ne weltay ma hande sabu aadi do teddungal ngal ganduda ko aane bande en fof dendi dum almube be be mbawno baaroyde dagana abe mbawno baaroyde sinto to woni tosaad maato enen fof eden gandi wuro ngo ganduda buude taariide de fof dendi ngari koddi do cheikh abdallah li bama yalla yurmudum yaafo dum limin jiita be do ne amin gandi wana e wuri hebe jibina wana do be mawni bu bangi goddo be jibina be gummi ton be ngari do kambe dendangal
generation aji di gonduno do di so tawi adani teddugal pongal ni artiri e wure he min biat ko yalla yobe mo jere min chat mini dendangal hoho be wurugo mudi wurugo fo nan do jodi amen jeedo e jes amen mawdo men jinnaado men alhaji abu samba so mo ngandudon onon fof yo alla beydumo cellal min chalmini naibe be wurugo e ardinde hen cheikh mohammed ahmed sek mo ngandruda baamum koy goto e hoho be wurugo jeyno darnde fof fellido din e der wuro he min chalmini galle cheikh mohammed fati gayo fof no diduri e inde mawdo galle o nan do hono cheikh adama an min chalmini cheikh bokar sar ay goto min ngacciani ay mo min limani in andi min kali inde mum jodi den do ko jonde tiine jonde islam jonde baral bar ko sukabe makko cheer nono kaldirden ni hol bar no wobe cheer mohammed bokar yal ko hali joni minen pour haabe don famdi tan ko addi min ko ko dakar min gummide min gummaaji dodil biski min ma taw sala premier fois mbeda na tay ngodo wuro taw ko sifa baral ngarmi do kono kanko barno almudo non bumude fof nan hakkunde amen minen jangidi minen bardi minen mawnidi min dindi dasso no wiini dasso amen lula al maqamat ko min restato no dasso to cheikh abdallah gasni jangidi min ko min restato ko almudo modjo ko gando gila ndende o jangatande ko jogino e baydaaji ko en buri dantat men gallo joodi gal minen gondi ton 87 88 89 ko evenement itti min ton ñane bi ndawata amen njalta wuro ngo ko mi jaada ha suudu makko bi mi njehen jonde do de natti famnaade wala tawa a mi ni ko ron jidi moy baba o wi sa yidi be berke en dogi be mi haddum do hersinaaki puisque mi hedi ba hanki londo mi ni cheikh abdallah kare min joodi be mbi avion aaji ngari ittude senegal naabe mauritanie mauritanaabe njabaani sen avion aaji njuro bi mi njehen sabu safal be batti adde ewa dantiteji so be tawi jogi da ko dantite senegal la way dantien porlet be mbi be jahaani ko be kontinobe ha magama o may pindu subaka ndawmi hadi be yettaade may taw kanko yalla mbokk fofi tawi kam tufndi bin tacci on cheikh mohammed yal wundo ma sha allah ko gando ko modjo ko bi modjo ko neddo bo hono mum ala baawdo jangde kadi ha ko don waawi hadde o ko cheikh mohammedou bachir salmo ngandudon won ko cheerno yal haale makko joni mi beydat tan minen fuf njangidi minen bardi kanko o ma jaay fuddube baral e der gollere almudo reftatan tan yaha janga ha mbawa jangga ha bara alluma alluma winde saate wade hono ni minen fu amen jogi dedo alluji nan ciudi amen ayso ala o do dese ngina ngana jumaaji di be allu jamen ha hande nan joodi de gojinaade peenda ha feede mofta ndaw baari de kanko adi waddi hiraande e gilden ala faama so boyi ko badio hiraande monde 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 kanko adi defde won sette ndefu o yaari koyda ha indir jeri fadde 20 30 km o yilo ndammiri o yaade suga almudu goddo be mohammed sohabe ndani ndammiri be ngari o wi o yidi ko wadde noso min bi a fuddi tampere dudal he ndaw wadi noso go non o yihi kala almudu goddo bardo wadi ko wayi hono ko wanno ko walla wadi ko buri dum gila der faade joni ha almudbe hankadi matti ko nawtede min ndi min barata de nawtu go ala hay sene wodi ne softanaka no feewi dum wadi min min gattiraka min baari ko gollere ko min de min de min barata gollere de ko heewi e sukabe gedenaabe ne tawa cham ali wen lappan yalla yurmudo men abbas en bakitilal Sulema Demba Ndiaye kam fo be ngone sayda be liggo nyade hen min nyade baram min de gollere cikkata ko sayda liggo to sabal lay kewal gednabe yalla yurmo ya fo modi mo mur fati gayo ummi ko richatol addi otum woni wurngo badde tati ene tutti le dépasse albu ben yama ne ndara ha badde tati be timmi fuddi hodde
donc so tawi en jodi be dedo jande minen Allah wadi sutru yal wi ila barangal wadai wure he taw min tawade go Kermat Bashir ko exemple hande en almubbe didi commune mo ummototo o cher Mohamed Abdoulaye Lif to woni ciosan mum kanko yal o e cherna jo kambe fof ndendi buri kambe koddi o mo yidi cheyado Mohamed Bashir ara hen Mohamed Bashir haado be kaldande nelangal ko yamtan woni haado be kaldande telephone be kaldan hay hun kono biimi so Allahu la am do jari minen fof min deewno min ngari min balluma nyantudi nyalaw mo haalo jidirda ni Allah jaraama on jaraama min birtinima dentangal fof odo samba cham ko mini amen minen ko tabbe gappi minen be gappi gollere min jengi ha min baadi min jihi min gacci be ton minen wonbe min gabbino gollere hay so tawi ben jangan ton ha baadi ton be di gacci min ton minen min dañi sans jangudi min baadi min jihi min gacci be ngari cagal amen kambe be jengi be baadi o mon do o woni ko do e korosma he o jigi guddal hon dudal yal gal ni eden nyaagonobe Allah kambe fo mojjere yo Allah hukube waawde rontinde ko be badata ko yal Allah jaraama jaraama an e dendangal delegation mo ngarduda e dendangal sukaabe al wonbe do be sen bi en lima hoddo e jonde ko en tampat en juumatte gasata kon hay goto min digitaay goto fo min jiidum min jiidum min teddinidum min duwiniima dum min nyaagiima dum duaw hada assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh cerno wi mar biete do dembo sonam do e jonde de dembo so cerno wi sumon do e jonde de cerno wi bismillah mako ga kongo cerno dembo so so mon ton cerno yal wi ma bismillah ma ga modi ya bismillah bandirabe battega hakillaaji on jidum lo yiro mon poyima hen yew barno ndende e kaalaten be e jettaake hen nyeenyal e jettaake pinal kambe fo jogonode on sa gandal wadirde hono ndani yew ko muhammad sallallahu alaihi wasallam la ilaha illa allah muhammadur rasulullah winda ha gas afala ya'lamu ha yatti lakum dinukum lam andar hen dum lo koy kawi sagi ya yebe yo allah wal ko dum mawlum en aduna ila kar haga reftede e wa joni non eden kucceni defto gongol suka jofno do o barobe be ko toto e goto jofno do o mo wi'e cerno umar li ene nyaagono mo kam ko ne kadi yo allah newnan en jottade do to o mo resto baral makko fa baraka alquran alazim kettuden non no fewi doken modo terde bo yetto e o mo resto e yeso cerno saidu bas kanko cer umar li o mo resto e yeso cerno saidu bas kanko non wodi jofudo doke modo yetto kuccenen golle de ko ba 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 hobi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من
من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. صدق الله مولانا العظيم. يعني نولانا كهديكو